Yo. Yo sian yo sai kim wala bala sinya nai. Yo. Jom eh. Terus hay wursi nit dan tin kabo do hay jom di be woni fi hay be woni fi ko do hay sen nit hay kabo do hay suudu mo di bonne matériel mo fo be woni fi wutu sen ni mo tag me dar di batawe dar be do sedi jima mo ko waro suppir wor be bi di habde ma to no be sen ni habar ko hari ho sen ni to no bi sen ni wi sen ni Koyama. Ada mo kuci demo. Ada. Kucola. Problem comme nando mo hala téléphone o wi awon cerno yilinjita kanko sohol so are ma hebat woni debbo woni guyko woni haalis fof ɗum addi kam jinnon min debbo goto mo jinmi e debbo kadi somi haalde mo taw somo wi mun tan o jaɓat Fakir. Oh kama. Debo malima. Debo ana makone. Ma figure mo ko ma debbo ko lakarta won ceerno jilni tan Debo. So ya normal. Debo so ya normal. debbo so wi yidama hen debbo ma mi ala lesira wala way mi deero mo bay wala way mi deero mi ra mo bay mo mi ay ya ma ci may wala ma bernum de may ya figure de kala man dan kay bu ñu de parta ma bu ñu de ke fi nga yow Ayo. Anamo. Kumale wala male. debbo jigi de couleur baleji hen Kumale. Samil non effectivement Samil ya wani Samil ya ko karde me magoran kono Samil ala fum jodan do ministre jodum do député kam fo jodan do
ɗo pir usta waɗa gantu ustaki waɗa gantu ɗo ko piri daɗɗo ustaki la ilaha illallah moƴƴani la ilaha illallah wonna sen sa wi ustara sa yetti ka ma yadde la ilaha illallah ceerno moɗo o 45 jours o modere ndiyam kadi yimmo ko jibini 45 jours 45 jours nder ndiyam wona wondir tokos gandal ngal dori heɓe mum nder ndiyam let's get hande joni ko yettere Allah e ko joni ke non tan wakkinaade ko yettere Allah no feewi cuɗen may e cuɗen gaz joni kay heddi tan hande din ko coɗen galle terrain ha 400 000 ko fuɗi heddi 400 000 400 000 ko batte won liggoroɓe lonki dañi 400 000 yettere Allah de neɗɗo dañ fof yetto Allah hande fo ala gardande hande de he goto suwara o arde an onon hande manki ya tan yiiɗi ƴeewde yimɓe hande yano pofte ɗum ɗo woni yara waɗa weekend ɗum ɗo ala weekend ɗum ɗo pinda fof yan jam tan nanduno min aduna han ɗo ceerno ko yo suura mum suuɗamo gilmin desde fa joni on hatti jooɗade ta o wallinta o yaha tan cifanaɗo ɗo noon mbiyam ceerno
Baru waɗata ko nan ɗo onon mbinima ɗum noon ko seeni ɗo jot tan Sedan golko. Sedan si boy sedan wera. boy mo ande seeɗa no sa wat so jam hoyde kam seeɗa no inde oɗon Égypte seeɗa no Kamu orang jadi mai bapa. Kamu orang mau jadi mai bapa. koga seeɗa no jiɗi me ba seeɗa no ɓoyi seeɗa no yiɗum yalla ko mbiyata ko wi haɗa no nanirno moom ni no wol Allah ilaha illallah muhammadu rasulullah ko haalda to ay mbaɗum wurtino ko haalda ɗo seyni ɓaɗa seytano ko yima ko kirɗuɗo wonno seeɗa men tan joɗi seeɗa jof Encore? Ça va? Ça va? Yeah. Mashallah. Aftini kam? No heptinani mam? Ko min jinno min jinman. Après ɗum ɗo walla gin jimam jinmi gonden tan. Jimmi gonden saɗa wondide yam ko ni waɗirta. Jimmi gonden saɗa wondide yam ko ni waɗirta. Jawam ƴawi kam? So mi yimam noon? Yaw? Mi yimam. Jinmi gonden? Gonden ko ni wondirte? Ah? Ko ni waɗirta so yiɗi wondude ne? Ma be hinma? A yiɗi kam? Ƴaw nayi? Mi yii ɗum mi yii kanko holɗum. Sa yiɗa kam a mayat? Ko warat kam? Nono wi kam walla nono wi kam min sa mayi wona ha jam yiɗam wallahi ma sa yiɗa kam a mayat walla wona ko ɗum? ah Ok. Maayi lawol gotol ni maayi. yande 45 ma biir ɗum joni min ko haalno koto fewnirde liggorto fatta ko haalde seeɗa no woni heppu an seeɗa laakal to hoppijo seeɗa no worete ama seeɗa no ari ɗo joni oto o wiya ɗum nafe no seeɗa no ko kirti ko wiyaɗa koy yo pum kay ha law beni kay pare mako ama no foti jogiɗa ɗo dem ɗo uña sappo heewani uña sappo nan ɗo dem mboɗo addo ɗum heewani uñal sappo ama famɗi seeɗa a ɗoy ko ɗum gaddoɗum ɗo ha ɗum jogui so yira aw uñal sappo jogui noka o jinne kaler jinne uñal ko an tan de uñal sappo kam heewani ɗo heewande anda ko yima ko jurumina ko jurumina ko jurumina ɗum ɗon jogim ɗo ni jurumina ko jurumina man ɗum jiɗani
Yo ndak ko yaade ko keñ. Man ngatam de. An wi man ngatam to ko keñ. Jinne mo ko di. Fat. Kalengel. Tan rokam no. Merci. Tananga wada yan. Bal sap mas. Ahora. Abu. Ada dong gulal ma de sukki no foofu. Fono gane hew gulal. Ko tellement ko sukara parfois ngol ni tan. Ande dalam de ko sai. Woni anda mum tan ka liggi ya so tan ka liggi. Ande kar parfois hal hayal parfois bi way fega. An jidi finira ya are ha finira no. Jidi ni. Acha jidi ada awri era. Ina sabun fan. Ne kal de weekend al. Ne. Undo punya safaran to umma tan je. Ba hirtare ina sa hirtade amen. Jauh. C'est bon? Akal sun. Kamu jinta kali sun. No, hanya dosi. Dah, ingat dah. Dah. Aduh, lo biar orang dong. Kita tuh kawan tak. Apa cekin orang jinda aja. Khasum.